جماعة من كونيون در إن يسوع المسيح كيزنو دونيارو سابو إنون إن دي أولي إفنجاليس علي ونوه أنفلاني واتو بشارة شمبري الله سابو إنون ميوات إمورنا إفتوغ إمون ميوات إمورنا إحاوتوغ خور إمون إن دارا إن در دبتري واتو كبولوي حالة شمبتك واتو حالة كانت شمبتك sabo enon en daraynde dare kudewi der gettere galatian ko en surawol joy ayare sapo en jewedi di e jewetati sapo en jewedi di de wi wato fa hakke ba wato hakke hakke wato bandu ndu ndu jogida hakke de jadata wato fa e de kabde ya adalci Allah wato da gidata adalci Allah wara e kusama sabo enon adalci Allah Allah bo yida hakke sabo enon sakani ruhu Allah e hakke ne e bandu wono da da gidata kullun nuruhu Allah enun foduma e warugo e kusa Allah wato keba kizno keba sheto Yesu almasihu amma bo hakke e poduma wato e dindirma yago e hite wato dektere wolwi do so sai game ina e halare e surol sapo e je tani dunu wi wato moruhu Allah ya daka moruhu Allah podi moruhu Allah jangi moruhu Allah ya wallata wato wala ko yari mai hakkire wato awa wata kirna hore mada adalci ma wawata tettuma dina ma wawata tettuma ko dume dun gadata wawata tettuma wawata izuma sai dai ko yirzata ma woni ya jomiro ruhu Allah ruhu yesu almasihu wato dum mo iti gattojin e deftere Yakubu sura wannan ayare daga gowi ko hatta sabe shi wa fitina e hatra e sakani modon a sai na yidde bernde mon hon han kirta e juna wata un kaba o marmatira o ngara kurmi on dabitai hunde o kebata sabo e on ngada ka duwayere won gaɗa ito yare boso on kemata sabo e ngadi ne der wato bernde hallude wato bernde hallude bernde ganyu sabo e non sabe woni on jada amma Allah wi'i rute ruhu Allah ya data imada wato sheria wala iko imada kota sheria wala iko imada sheria wala etali iko imada sabo enon faka wawata kewa andita hude do ruhu awawata andita aheba awawata andita ruhaniya wato ne Allah ya deta ne do tina ajabu Yesu almasihu wato iya gondu da Yesu almasihu tan andi da ruhu ngu ya data yakoi Yesu almasihu to bandiro mirami uma gongo ni fa ta jaba yesu almasihu ta heba ruhu wato kautudon ya duma yesu almasihu gabaki da ya a andata ma ko ni ko ruhu wata sabu a don der bandu a don der hakke to awa wana non ne girata ne andita da shawa ko woni adalci Allah a fata anda ko dum adalci Allah tare e hore ma mi andirra sai dai a heɓi Yesu almasihu jangi jagoranci e rayuwa ma a Yesu almasihu jangi hakke ma do garti muɗum wato a jaɓi a yardake mo mayi bo mo ummake domin hakke maɗa to bandiro edo wodi
yada Yesu almasihu. Edu wodi anda koni yidde Allah e rayuwa maɗa, anda koni yidde Allah e nder kowani dalila ko woni Allah isima a fofa har joni. Sabu e noon wala goɗɗo no njahata, wala goɗɗo no ngaɗata seedei te Allah wallima, te Allah isima, te Allah jagoran shakama, te Allah accima iko anda gonga. Se te andirta gonga kan sai ma jaɓi Yesu almasihu. E deftere haya suurawol go'o ayaare joyi mo wi ñiɓre nde natti duniyaaru, amma ko daayngol wari, haske wari sankiti ñiɓre nden. Wato ñiɓre wala cembe ko jooɗo nder tagu, wala cembe ko jannga jagorance maɗa, amma koye woni janngoju jagorance maɗa o seedede Yesu almasihu janngi accima haske ɗum. Wato zunubi kam wala e maɗa. Wato ceeto ɗum woni ceeto takamayme ɗum yiɗɗa, ɗum giɗumi, ɗum komoye yiɗi. To Allah laamiɗo wallete, Allah laamiɗo wallay komoye ngam yiya haske nu. Bandiro, ta andi fa a yiɗi ceetoɗo Yesu almasihu ɗum wattu nde duwayere am. Yesu maɓɓitanan gite am mi yiya wato huunde ɗum ruhaniya, mi yiya allahntaka maɗa, mi yiya mangu maɗa, mi waddi hoore am, mi waddi hacci am fuuder Yesu maɗa. Lootam, lootam, hisnam nder mayo, semi maya nder hacce ɗen. Jaɓam, ngartirayam nder ɓiɗɗo ma an jama'aare ma. Mi yettima sabo ya wartiriyam nder ɓiɗɗo ma e jama'aare ma. Sabo e noon Allah e yaada e maɗa, Allah bo e hoodira e maɗa. Yesu almasihu woni etal goonga, Yesu almasihu woni etal yaago e Allah, Yesu almasihu tantana tokkay maako a natta jahannama. Sabo e noon mi wi'u maɗa cewa Yesu e wondi himma himma.